Nyalaande 24 je'aaɓe e laamu Allah. Ñande fof ma jarabiji gaddoji bakkat goto kono caɓo ɓinɗodi kala borama ko haɓɓanede hayre teddunde wedde e nder maayo ɓuuri e joomum woppede liɓa gotel e koñɗo cukalon e nder bakkat holi fof ko laamu Allah nandata ngu nanni ko e abbere lekki puɗɗi nde neɗɗo ƴetti awi ɗum e nder gesa mum abbere nde fuɗi wonti lekki mawki ha coli mbatti sabbinde e cate makki mi anda so mi faami ko haalata ko holko waɗi aɗa ñamda kadi aɗa yarda e rendinoɓe lempo e lollirɓe bonande celluɗo kañum sohlani cafrowo sohli cafrowo kay ko ñawɗo wona wiyeteɓe tedduɓe ɓe mbiyatmi yo tuub ko bonɓe gurdam ɓe Hol yimɓe ɓurnooɓe wonde ngoƴa Yeesu? Mbele ko ɓeen ngoƴaami min ne? Holno laamu Allah ngu mawnirta?